Mi arde e joomum, mi rutto e Aissata. Kalanɗen ko Saydou Kane, ko faati e nguurndam makko, hakkunde makko e enɗam makko. Kono noon, so en njaltii nden toɓɓere, ma en naatoy e Saydou Kane mo ngannduɗaa o, tuma nde ɓe naati nder kaso, darnde mon onon rewɓe ndarini ɗon caggal maɓɓe. Eyi, Saydou Kane kam, aɗa anndi, wonaa gootol, wonaa ɗiɗi, wonaa tati o nanngaa. Saydou Kane nanngaama laabi joyi. Kaso joyaɓoro, mataw ko on kaalani, parce que so mi fuɗɗiima e keddiiɗi ɗi joofata. Ñande document mbo oɗo wiyata manifeste. Manifeste. Manifeste o addi nanngal maɓɓe. Manifeste o ndu winndaa nde, Saydou en kaaldunoo ko manifeste o, yo ɓe ƴettu exemple, eɓe nawan ɗum président, hono Maawiya Wul Sidi Ahmed Taya. Parce que ko caɗeele ɓe njii e nder leydi ndi, ɗum eɓe kaalata. Avant ko document no nawee caggal leydi, yo holli président haa anndu kamɓe won mette ɓe ngoyata e nder leydi ndi. Kamɓe e nder koye maɓɓe noon, kamɓe Flamnaaɓe ɓe pecci. Ɓe mbii ko Maawiya heɓata document o, document ɓe njaltinta ɗum caggal leydi. Eɓe cali, ɓe ndugdi heen, ñande heen ko bote ɓe mbaɗatnoo galle ɗo. Document o ko miin e Habsa Banor tappi ɗum. Jooni noon, eɓe mbaddi heen, ɓe ndugdi heen haa wuli. Heen nder majjum, kanko Seydi e Murtuɗo e Ly Djibril, yo Allah ɓuuɓan ɗum, kamɓe fof, eɓe kaaldi e waajiɓe dal puntiɓe. Eɓe njamfiiɓe, ɓe nawi document o waɗoyde tirage, ndekete ɓe ngujji heen copie, ɓe njaltini ɗum leydi ndi. Nde ɓe njaltini document o, ɓe nuldi ɗum ko Bujumbura, sommet no waɗatnoo toon. To Burundi. Eyi, Maawiya ne yahnoo toon, eɓe kaala haala apartheid, affaire Afrique du Sud. Nde Maawiya ƴetti parole, Thomas Sankara, aɗa anndi ko bewɗo wonnoo. Thomas Sankara ummi, wi ne yana e Maawiya. Wi mbo, "Tais-toi, tu n'as rien à dire, il y a l'apartheid dans ton pays." O wi mbo, "C'est pas vrai." O yaltini document o, fii ɗum e dow table. Wiya Maawiya nde yii document o, o faɗɗi. O ƴetti mission, o kuppi mission makko, arti. Min, en ce moment, nden ko présidence ngonnoomi. Toon liggotonoomi. Ndo arti, en ce moment noon, min mbeɗa woni cowiɗo, mbeɗa woni e congé maternité. Hono ɓiyam mbo Seydou inniri Winnie Mandela o. Jooni noon, o arti, o nuli colonel Ndiaye Kane. O wi yo Seydou ar notto mbo. Mbo sokli Seydou Kane ko yacci, parce que liste o yii heen innde Seydou Kane. Nden Seydou ina yaadi e Murtuɗo, ɓe njehi Kayhaydi. Eɓe njoginoo toon, mi anndaa ko affaire culturelle, mi anndaa holɗum dal toon e, nde ɓe njehi toon, kis hawri affaire document yalti, bassiste en ɓe puɗɗiima haalde ɗum, ɓe kaɗa toon waɗde ko ɓe njiɗnoo waɗde en bagne. Jooni noon, kamɓe ɓe ngoni toon, ɓe continue waɗde sensibiliser yimɓe. Te Seydou haade makko yaade, o wi kam, "Aissata, mbeɗen yaha, kono ko min nanngeteeɓe e ngol, so min nanngaama, muusat. So min mbaraaki, min njaltata jooni. Mbeɗen yaha." O ƴetti disposition makko, o yehi. Jooni noon, nde Ndiaye Kane ari, wi kam, "Aissata, Seydou so ari ko hiiri hiiri fof, président rokki yamiroore yo ar, président mbo sokli ɗum." Min njooɗi 2 jours, min njiyaani Seydou. Commissaire Diallo ari galle. Nde ko njiimi commissaire no ara, cikkanoomi ni ko miin o arani. Parce que nde Seydou nannga fof, ɓe nanngat kam. Ndeysaan. Jooni noon, commissaire wi kam ko to Seydou woni, mbimi Seydou alaa ɗo. O wi so ari ko hiiri hiiri fof, yo ar, président no sokli mo. Min mbaɗi communiqué radio. Nde communiqué waɗa, kanko sikkanoo comme ko mi cowiɗo, mataw ko mi keɓtiiɗo. Ni woni te hawre laawol, côté Mauritanie taƴi, ɓe ndewroyi Sénégal, ɓe ngara. Mais entre temps, taw les bassistes tini Maawiya ne yiɗi joddaade e Seydou, te ɓe njiɗa ɗum. Ɓe njiɗi ko yo ɓe nannge. Ɓe nuldi mandat d'arrêt à Rosso, Seydou e Murtuɗo. Nde Seydou ari Rosso haa ɓenni premier poste police, Seydou en nannga ɗoon. Seydou nde nannga, Murtuɗo nanta. Seydou wi Kaya, wi mamma woto yeeƴo. Taw Murtuɗo ne dari ni, no huccite naange, no muta, ena ndaara. O wi min mission am haaɗi ɗo, onon mbaɗe feere, njehe, so njehii, njottoɗon galle, mbiyon Aissata mi nanngaama. Jooni noon liste o, Seydou Kane woni heen, mais Murtuɗo ko ɓe juumɓe e innde makko, ɓe mbaɗi heen ko Ibrahima Sarr Diop. Donc, eɓe mbaawa nanngude ɗum. Seydou nanngaama, nawaama. Min njooɗii jamma tan, Murtuɗo ari e amen, wii Seydou de nanngaama. To woni, min nganndaa. Jooni noon, ñande heen ko le 4 septembre wonnoo. Jooni noon, ko jamma, pinmi subaka law, min njaami, paami galle Ibrahima Sarr. Njottiimi, Huley wii Ibrahima tawa ko radio, no waɗa émission mum, nanngaa. Njaami galle Ly Djibril Hamme. Ɓe mbii joom suudu makko wii Ly Djibril nawaama. Kamɓe fof dal ɓe nawaa. Minen rewɓe fof noon min noddindiri pour ƴeewde no min mbaɗata. Hamin ngannda holto ɓe ngannda, mbaɗa, hay gooto anndaa to ɓe mbaɗa. Quatrième jour ɓe ngari ɓe nanngi kam. Mbeɗa lelii dow lees, mbeɗa woni cowi tedduɗo. Seydou en nanngaaka le 4, min njibnimi ko le 16. Commissaire ari, ɓe punti kam, ɓe mbii kam Seydou wii no sokli kam. Jooni njolmi e oto, njaltimi, tawimi galle o fof no waɗa encerclé. Mbimi ɗum ko woni? Seydou no sokli kam kay jarani galle fof no waɗe encerclé, elle ko terroriste walla neɗɗo ɗum ɗo woni ɗo criminel. Jooni noon min njalti, min njehi tan, ɓe njaggi laawol aéroport. Tan poñmi policier o. Mbimo yo dar. O dari. Mbimo mbo, to paaɗa sûreté, mbiɗa kam, ka wona sûreté, to paanɗa kam. O yii noon ko mi cowiɗi, te naange ne wuli, mi fuɗɗimi ɗum ɗin fayde. O funti, o wi kam no wona, njaafoɗa. Ko mbiyaɗo mi wima sûreté paaɗa, parce que ɓe mbi so mi wiya noon a yahata. Il fallait que min puntuma, mais min paanuma ko commissariat Lixar. Y a un commissaire qui s'appelle Karrani, kala ɓaleejo baraɗo walla piyaɗo toon ko kanko waɗi ɗum. Ko on sokli kam. O addi kam commissaire. Jooni noon, y avait des policiers mbaɗata ko des masques, hay anndata ko hol yo. O noddi heen trois, o wi ɓeen yo mbaɗ kam torturé. Jooni noon heen gooto ɓorti tenue mum, itti oɗo mum, wi kañum debbo jibini ɗum, waawa debbo cowiɗo baaɗo ni no waɗa ɗum torturé, jamais watta ɗum. Capato boɗe coy, o ɓorti tenue makko o joɗɗini. Mi annda capato o, o annda kam, o wi jamais, kanko mi, o hanni ɗo liggey makko, o watta kam torturé. Ɗiɗi heddiiɓe ɓe ndari, o wi yo piyam, ɓe cali. O wi njagge mbo, coke mbo nder. Il faisait 40 degrés. Mi sokki kam suudu ala fenêtre, ala haydara. Naatmi toon. O wi mbo uddu damal tan, min ne njaggimi e baafal ngal. Min e makko min ngoni sippirde damal. O sali, damal ngal ronki udditaade. Tan o udditi damal ngal tan. O wi kam yo mi fad mo ɗoon e bureau makko, omo naata. O ƴetti ventilateur, o hettini e hoore makko. Min ne ƴettimi ventilateur, surnimi ɗum, paanimi ɗum e hooram. Jooni noon o huɓɓi oto makko. O yehi. Ndekete o fayi to Seydou. O wi, "Seydou, a haalaani, mi nanngi debbo ma, so a haalaani ma mi waro mbo hannde jamma. Te ko cowiiɗo, mi wara mbo, mi wara ɓinngel ma. Donc, il faut parler." Seydou wi, "Min mbeɗa anndi mo jagguɗaa o. O haalataa sabu o anndaa ko o haalata. Alaa ko anndi ko mbo haala. Kono mbeɗa anndin ma geɗel, so a warii mbo kam, waɗ feere min mi maaya e kaso. Sabu so mi yaltii ko mi baroowo mo." Donc, o woni ɗoon, o woni ɗoon, haa heddi futuro o arti. O yaltini des documents, des tracts beddaaɗe e nder wuro. O wi kam ko aan tappi ɗum ɗo. Mbimo c'est faux. O wi kam ko aan tappi. Mbimo wona yehi galle men. On ngasi hay leydi ndi, on ngasi. Dow kuɓeejo on ngabbi. Est-ce que a yii toon machine tappoowo? O wi alaa. Mbimo holto tappanmi ɗum? Moi, je travaille à la présidence. O wi kam tu mens. Mbimo il faut téléphoner. O sali, koccimi téléphone makko. Noddimi secrétaire général du gouvernement. Mbimo min, je suis arrêté. O wi qui t'a arrêté? Mbimo commissaire Karani. Passe mom commissaire. On wi libère-la immédiatement. C'était Baro Abdoulaye. Wallahi ko gorko wonno. Baro Abdoulaye ni min geggina, Seydou nannga. Ɓe ngari, ɓe ngeggin min galle. Ɓe mbeddi bagage amen tous bar mbedda. Mbeɗa liggo. Tan haa neɗɗo ari en wi kam, ɓesngu ma fof nene mbedda wedda. Baro Abdoulaye yehi ndaari galle logement waɗi kam heen, waɗi heen sukaaɓe am. Il était secrétaire général du gouvernement. Donc, ndu mbaɗi kam libéré, minen ne min pelliti haɓde e maɓɓe. Jooni noon minen rewɓe fof, min noddi rewɓe fof. Joom suudu Teen Youssouf Gueye, joom suudu Jiggo Tafsir. Hankadi minen ngonno dariiɓe, min Houleye Gueye, e joom suudu Ly Djibril Hamme, e joom suudu Teen Youssouf Gueye. Minen ɗo yahate, ɗo artete, ko minen njahata. Ɗum ɗo ko hello mawngo to bannge histoire, ɗum waɗi ni en dartinaani mo, wonno en mbaawa taƴde ko haalatnoo ko, ko ɗum mo seedantaagal manngal e nder daartol. Ko foti anndeede kadi, sukaaɓe hannde ne poti anndude ɗum, holto debbo foti daraade heeda, hol